assalamu alaikum on ko min baba ma atti modon sabu yiɗi jillide dandal lawol gonɗol yidde duwanade leydi ndi woni leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe Sénégal ñaagade Allah yo Allah suur en dande en nguɗo ñaw wiyetego corona virus ñaw ngu tampini heewɓe jaaɓi heewɓe ɓe sikki ɗo tonniɗen ɗo henne kala duwotoɗo ene duwo fotɓe duwade ɓe enen duwo yo Allah jaɓan en duwowuji mumen kadi Allah addana en sutoro e teddugal e nder gurnameji men laamu ngu e dendagal ɓe ɓe ganduɗa hoorema kamɓe goni hohoɓe joguiɓe cellal balɗi innama haade en e nder aduna o ha tengte ɗo ene nder Sénégal e gure taariɗe Sénégal leyɗele taariɗe Sénégal goto mum foof yaltini sardeji ɗi ganduɗa so tawi en ndewi ɗum Allah ne wawi suurde en dande en e nguɗo ñaw ko ɗum jiɗɗen ɗum ñaagiren Allah yo Allah waɗanen ɗum saabi mbimi gaga guila fuɗɗode dande nde yo ɗacci kala ko waɗatno ittata min baba maɗa mi arta kadi ɓolngol mi haalday hono ɓiɓɓe fulɓe hoddiɓe men leydi goɗɗi gonɗi e nder Sénégal e leyɗele taariɗe Sénégal wiide goto amen fof ene jogui responsabilité noon fuɗɗoto koye ma an e hoorema kono responsabilité diwtata kono laaɓal ɗum woni goho yo neɗɗo woni fof yo ɓuur ɓeydude laaɓal e gurdam muɗum woni nderɗude ɓoowa saaha sa ko saɗa wawi ƴetta sabude jaaha yorde coɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa peɗeji ma hay cigineji ma so tawi kadi a woto woni rendo yo taw rendo ngo wona rendo mawɗo no tawno ko noon ɗum mbiya neɗɗo wawa wiide an tan goto aɗa wuuro kono ɓe gonduɗa ɓe yo taw aɗa andi sa waɗi ni ene rokkaɓe jaam ene rokkaɓe sutora ene rokkaɓe teddugal ene taga kamɓe mbuɗo ñaw Allah darnaɓe hen woni gilla e ɓesgu ma hay sehiraɓe ma hay bandiraɓe ma hay hoddiɓe ma hokkodirde juuɗe ene wawi wasde wonde oɗo saaha mabɓodirde ene wawi wasde wonde oɗo saaha ɓuucodirde ene wawi wasde wonde oɗo saaha goto amen foof noon ene foti andude kala ko waɗi ene danda ɗum kono ene danda heddiɓe ɗum noon min baba ma mbeɗa ñaago noon leydi ndi jam hoddiɓe amen woni Mauritanie Mali Gambie Guinée ɓe ganduɗa kamɓe ɓuuri ɓattade mbeɗa ñagonoɓe jaam mbeɗa ñagono Afrique jaam kono noon mbeɗa nelda duwawo mbeɗa ñagono hono ɓesguji men gonɗi e nder aduna o sariɓe e nder aduna o wonɓe diaspora no tawno e ɗen ɗon leyɗele kulhuli mbaɗi won sardeji pawaɗi ene muusi noon neɗɗo noon moftade sobay kikede jamma e ñalawma tawa aɗa foti wuurde aɗa foti liggade foti gollade minen ɗum ene uddi hakkillaji amen kono noon en goppi fof e juuɗe Allah emin ñaago Allah yo Allah waɗa noon jaam waɗanen jaam waɗan ɗum leydi ndi daroɗen enen fof mballodiren kadi dañɓe ɓe yo mballu wasɓe ɓe kadi yo jaab hono kamɓene jabɓe ɗiɗo sarɗeji ɓe cuura koye mabɓe ɓe cuura aduna Allah jarama on jarama